dine hen hoore muɗum ko yero holi on yero on yero fenti manani jidorno ngam yewrude pulaagu ngam yewrude ɓiɓɓe fulɓe ittude ɗumen e yewende kono noon ngam findinde ɓiɓɓe fulɓe manani jidorno findinde pulaagu nde wonno on série manani jidorno jeebɗo ɗum fof yiyan hen hoore muɗum min wiramo njol lengo yongo yawrana bandu men min kaɗani ɗon min mbiyamo ko cewɗomo heege sewnani on kala ko memba e mun ko garmagu kosam endi yummuno haɗani sinno haɗam siperno soɗa wi jeereɗam lambata ha mi wari gorko pullo mo jiidani makko kono ha mi wari debbo pullo mo jiidani makko kono ha mi wari gawlo mo faggaki mo kanko woni laamɗo minen mbiyatamo laamɗo nde wonno so laamɗo jaɓi wonde laamɗo gawlo jaɓa wonde gawlo kanko woni laamɗo mo koyngal mum nokketaki laamɗo jaɓɗo wonde laamɗo on woni yero min mbima Seydou Sow baalo an kala ko memba e ma ko garmagu jaaja fara mbarangu laamɗo mo jaltani kawaɗi galo gay galo mo saɗaka mbarangu saɗanima kosam endi yumma haɗani sinno haɗam siperno soɗam yi jeereɗam lambara mi wondiri Allah e nulaɗo Allah e settijani kala ko mbaɗɗa e ɓingu mana didorno e ɓiɓɓe pulaagu walla ala kala ko mbaɗɗa mana didorno e ɓingu pulaagu mana didorno yoɗoɗo fuuta yoɗoɗo furankagal nde wonno ƴiƴam ma dogata hen mana didorno ko pulaagu an kala ko memba e ma ko garmangu so tawi ñalawma yonti walla ala ñalawma darde so yonti yo fuuta yaltu yero ko golle ma jobtere arn mbimi so tawi ɓiɓɓe fulɓe wiyoɓe koye munen ko fulɓe ko gonga pulaagu ne tiiɗi ɗumen darnade yero yonti nde wonno gorko pullo kala to woni darni ko pulaagu yewri pulaagu suuri ɗum noyi ɗum ha dow on noon so tawi hande darima manane didorno e darde nde gandanɗa hoore ma e yoltude wujjaji fuuta e fuutankoɓe e fulɓe e pulaagu e fuutankoɓe ngare tiiɗe e fulɓe tiiɗe e fuutankoɓe ɓeyduɗe tidde e fulɓe ɓeyduɗe tidde woni hollum ngare darono ɗen manane didorno yero on woni manan didorno gorko pullo danejo lamɗo mo koyngal mum nokketake on woni ɓiɗɗo mo Afrique faɗɗani min keɓiri min mbimo ko ɓiɗɗo mo pulaagu faɗɗani ko ɓiɗɗo mo fuutankagal faɗɗani faɗɗata ko hakkille yoɗo jikku nenema lamɗo mo koyngal mum nokketake an kala ko memba e ma ko garmagu ɗo min kalat nde wonno so tawi ñalawmo yonti yo haale taadi ñalawmo yonti ngare manan didorno jolten wujjaji yero gandinen manan didorno gorko pullo ina wawi yettade manan didorno kalto ɓiɗɗo tubaki yetti ina wawi yettinde leñol ngol manan didorno kalto manan didorno ona sa nani tijane anen walla nana manan didorno murtuɗen manan didorno ɓe cali wujjaji men yoolo nden darne hande yero dari gorko pullo danejo karay sira daride frontiére limagu ina haɗi jaasi lumbude tawɗum to wonno lamɗo mo koyngal mum nokketake nungu baban deminare gueyi baban maaje juwata ko taaro juuɓi geeƴi yoolo taari ñalla inage jaaƴa fra mbaɗangu lamɗo mo ñaltani kawaɗi ngel mo wuuri e aduna ala ñalani so mayi woyetake ngel mo wuuri e aduna ala ko golli so mayi siftortake